Koode radio international nangoyɗon iga ɗo Abuja laamorde lesdi Nigeria. Mama Idrissa silminanto nder taskaramji amin ɗe hannde altine tati lewru ɗiɗaɓro hitande ujunere temerɗe nayi capanɗe nayi jeeɗiɗi hijira annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam daga Makka yahuki Madina ko yadata nogas jeetati lewruji ɗiɗaɓro hitande ujune jeeɗiɗi nogas jowi. Koode radio international waɗana on taskaramji nder ɗemgal fulfulde ko nde ñalande daga jamdi jeetati yahuki jamdi jeenayi agogo Nigeria, Niger, Kamaru, Chadi deydey jamdi jeeɗiɗi yahuki jamdi jeetati agogo GMT Ghana. Yande ma to tokkomi on nani rofotoji gewtaji ɗi min jogani on famma taskaramji feere-feereji amma sidde ko nani ɗum fof ka nda Umaru Aliyu wadani en habaruji duniyaru. Ummatore assalamu alaikum. Aran ndako e kubaruuji ɗin. Nder kubaruuji lesdi Nigeria on nanan ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima andini dow lesdi Nigeria ɗo hutinira be kare ndemri jamanu ngam feesingo nyamdu ha lesdi ndin. Nder kubaruuji lesɗe Afrika bo on nanan tokkal honoɓe RSF ha lesdi Sudan tiggi gomnatiwa nawliranga be gomnati lesdi ndin. Nder kubaruuji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Faransa be lesdi Saudiya ɗo ardani waɗugo hawrine ngam tigguki lesdi Palestinu. Jotta bo sey mo'itinon jonde moɗon ngam heɗitiggo kubaruuji ɗin ɗi fuu maaji. Lesdi Nigeria be goɗɗe nder lesɗe Afrika hawtade be mobgal kawtal lesɗe duniya wato United Nation ewni dow ɗum jinna darnde ɗum hawta hoore ngam honuki weelo ha nahiyare Afrika be ma duniya fuu. Ewnadu ndun waɗama ha yake hawrinde nde ɗum omti ha birniwol Addis Ababa ha lesdi Ethiopia ngam sattingo ɗate feesinki nyamdu. Lesɗe ɗen andini dow gallure Afrika ɗo mari haaje majjingo ceede hedi wakkere ndemri be ngaynaka be ilmu hawtade be ɓosinojum ngendam ha labbaje. Yaake o wolwanno Kashim Shetima wi soyde feesuki nyamdu ha wuttudu ko toy nder duniya ɗum hunde on nde nyamata neɗɗaako ɓiɓɓe Adama fuu. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima ni wakkilti lesdi Nigeria on ha hawrinde ɗiɗaɓre dow ko larani feesuki nyamdu nde mobgal kawtal lesɗe duniya wato United Nation taskiti waɗugo ha lesdi Ethiopia. Hawrinde nden bo dogginte iga hande altine be jango salasa. Mobgal kawtal lesɗe duniya be lesdi Italy hawtade be lesdi Ethiopia on taskiti hawrinde hikkare ɗum ɗo tammi wartuki Kashim Shetima lesdi Nigeria ɓaawo timmingo hawrinde majum. Laanawal rondingal yimɓe be kare hippi ha nder hukuma pamara Shiroro nder diwal Niger. Laalawal mai ɗo haɓana yarugo yimɓe ɓe ɗum anda limgal muɗum lumo ha nokkure wi'etende Zumba nden ngal hippi ha saka sak maayo ngon. Jami'ijo hukuma hakkilanki wallinde be jawɗum ha diwal Niger Malik Baba Suleiman andini dow hukuma mako ngawti mayɓe 13 nden hisni woɓɓe bo ko hewti 26. Nder mayɓe ɓen woodi rewɓe 8 worɓe 3 be mbaccon 2. Turtuɓe RSF ha lesdi Sudan meti ardiɗo maɓɓe General Mohammed Hamdan Dagalo dow darnde ardiɗo majalisaru dogginki laamu lesdi ndin. Ha yake Abdul Aziz Alhilu metama dow darnde ballo mako ha nder majalisaru marndu wakili en 15. Nonnon bo ɗum tambini Muhammad Hassan Al-Taishi laatiɗo siyasankojo dow darnde Prime Minister. Honoɓe RSF annini dogginki laamu iga berniwol Nyala berniwol ɓurdugol mawnugo ha gallure Darfur nokkure nde RSF man ɓurdi marugo sembe. Ɗum ɗo yi'a jabrugal ngal RSF mai hoosi ɗo ɓesdan senduki ko'e ummatore lesdi ndin.
wakkere gomnati be RSF hoosi kombi lebbi 27 ɗo haɓa. Mobgal kawtal lesɗe duniya wato United Nation wi foti fitina lesdi Sudan sankita ha nasta lesdi Afrika sakantari wato RCA. Lesdi Faransa be lesdi Saudiya ardani jonde les lemaru mobgal kawtal lesɗe duniya wato United Nation ngam fintingo jonde sulhu ɗum yelata heɓugo famral ngal tabitinta tigguki lesdi Palestinu be lesdi Israila. Faransa yiɗi hutinira be jonde man ha heɓango ardiɗo lesdi nder Musta Emmanuel Macron bawal ɓawo notango tabitinki lesdi Palestinu dow ɗo yeso ha nder hitande ndeɗo. Sey ni gomnati lesdi America holli soyde seyo dow moftorde man ha ma andini dow wala wakilijo lesdi ndin yalirta ha mare. Nonnon bo Macron ɗo yela jonde maɓɓe dolan lesdi Israila be lesdi bana Birtaniya notango tigguki lesdi Palestinu ngam heɓugo jonde jam ha gallure nden. Hukuma hakkilanki njamu ha gallure Gaza andini dow yimɓe 14 on soyi yonki muɗum nder awaji 24 ha gallure nden dalila weelo. Nder ɓe maayi majum woodi ɓikkon ɗiɗon. Hukuma man ɓesdi wi'ugo warugo jotta ɗuɗoral ɓe maayi dalila weelo ha gallure Gaza man hewti yimɓe 147. Nder mayɓe man woodi ɓikkon 18. Kerol kubaruuji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. to woɗi Umaru Aliyu a yettama. Kala yoloma fu daidai jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruuji Koode Radio International. To madalla to en tufti taskaramji ɗi min jogani on. I lesdi Cameroon on nane yimɓe 13 nder 32 subtama daruki subol ha lesdi Cameroon. Ɓe subtama 26 lewru jeweɗiɗaɓru hitande 2025. Nda Amadou Tijani e ga lesdi Cameroon wondi be rahoto. Himɓe 13 nder 32 subtama daruki cuɓol ngol tammi waruki lewru 10 hitande 2025 ha leydi Cameroon. Himɓe ɓen subtama Kenya 26 lewru jeeɗiɗaɓru hitande 2025. Madalisa ngalarani harkaji cuɓol ha leydi Cameroon Elekam Elections Cameroon subtiɓe Kenya ha nder subtaɓe daruki cuɓol ngol tammi warugo ɗum ardiɗo mo jotta President Paul Biya mo duuɓi 92 ardaniɗo leydi Cameroon diga hitande 1982 wato duuɓi 43 komo ardani leydi Cameroon. Amma subtaɓe daruki cuɓol ngol tammi warugo ɓurna maɓɓe pat darakeno cuɓol ngol hitande 2018 bana ardiɗo Cameroon mo jotta President Paul Biya mo ardani jam'iyya nga ɓe wiyata CPDM Cameroon People Democratic Movement. Cabral Libi mo ardani jam'iyya nga ɓe wiyata PCRN. Bello Buba Maigari mo ardani jam'iyya nga ɓe wiyata National Union for Democracy and Progress. Barista Akere Mona ardani jam'iyya nga ɓe wiyata Universe. Honorable Joshua aussi ardani jam'iyya nga ɓe wiyata SDF Social Democratic Front Party. Isa Chiroma Bakari mo ardani jam'iyya nga ɓe wiyata FSNC National Salvation Front Party. Patricia Tumaino Damjoya mo ardani jam'iyya nga ɓe wiyata Cameroon Democratic Union Party. Ha nder 13 subtaɓe ɓe tammi daruki cuɓol ngol tammi waruki ha nder leydi Cameroon. Nder maɓɓe e mari debbo goto biyeteɗo Honorable Patricia Damjoya ardaniɗo jam'iyya nga ɓe wiyata Cameroon Democratic Union Party. Ardaniɗo
madalisa ngalarani cuɓol halil leydi Cameroon Dr. Eno Abrahams Egbe o wi ɓenɓe cuɓtaka wato ɗereji maɓɓe timmidaki. Amma ha jotta en ɗo ndeni en gi'a ko ɓenɓe cuɓtaka ko ɓe tammi yaruki ha kiita ko larani sende subtugo ɓe. Ha nder ɓenɓe subtaka Professor Maurice Kamto mo mani dem parti ardani ha cuɓol mai o subtaka ngam jam'iya madalisa ko larani hala cuɓol wi hanko ma ɗereji mako ɗi timmidaki. Amma ha jotta tokkiɓe jam'iya mani dem ga Maurice Kamto ardani ha cuɓol ngol tammi waruki ɓe ɗon moɗi mette ɗe en anda ko ɗe tammi wadduki. Amadou Tijjani, Koode Radio International Cameroon. To Amadou Tijjani a yettama. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi narugo Koode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. To joni bo ndaka gewta ka Ibrahim Barikilladi wadanta en hawtade o modibbo. Mbayli ngurdam fulbe e ma fu neddanke dañi kayni dum do andunodo hol ngurdam suudu baba e fina tawa wontirno. Zamanu kan waylata don komai andi kusan dubi sappanɗe ko nayi ko joyi to andi woni ko ɗum sanjake ngal naane ko moye ummi taway wuro maɓɓe ga ɓogo go otake yetake teni mawɗo yetake nder wuro ngon ko baba ko minnor baba wala gel dow ko debbo ko gorko wala gel dow kal joɗake. Fulɓe mawɓe hono Alhaji Yakuba Muhammad Jos fintini en holno pamaro jogorino fuu kesuɗo ɗum e teddinde kongi mawɓe. Bo har ko moye lila ko moye suka lili ko da a yaha ɗo e beega koyngal fa daga ɗo waga a yaha beega sa ummake a dogga kan a hulay ngal ale to ta fotti be goɗɗo ko higo baba ma ko miño baba ma sai ma a jaɓimo komo dangi ko da a yaari karmo sai ngartirangal kadi nden dogga kadi jaha lilal ngal ngam kanjum hollatama way ayda baba ma pottunoɗa a accatamo wartira e dongal ngal. Ha joni o andini en ɗawtare ko fate dewle no wontirno. To har hawti be debbo be gorko sai ɓe kawte wala giɗo goɗɗo sai gal waɗi tsap kuma kowa joɗo tsap ɓe andindirano ɓe wani an fami waɗani alkawari wani mi hokkata to gaba goo leydi ndi kap wala gal o natta raɓɓutugo segal ngal kadi kay warti mate inde ma to ɗum waɗanay suka debbo inde mo dañama kenan ko sai goɗɗo sai wara wiya ay mi nangani wane am ɓe hijjoraɓe baba on to mi nangani wane on walla kadi ɓursolo lo wiya e yiɗimo kadi. Hanko bo Alhaji Ibrahim Alkasim Toro no sifori walla tindinir ɓornugal e ñaaƴol jokolɓe be cuddiɓe e fuu debbo no wontiri hande. Jontani sukaɓe komi waylake to maɓɓe ndenno nano ndara sukaɓe joni eyi suka e fembi gongol fembol a yiya debbo e moori gokki morki ndenno a yiyata ɗum a yiyata bo pembol ngol ɗo a yiya suka e watti salla kam ta iika bo toggore waɗu tagware to wattake tagware ɗum vindide bindo pat zamanu waylake kabaɗe am amma nane ndenno minon kam min ummodaki to no tarbiya min toyi debbo e gorko bo e ragare mawɓe fulɓe ɓen ewniti fuu kala faalaɗo neɗɗaku walla teddinede tefa lahar e jawdi ngam yeɗɗinol ngurdam ko ɗume ta wala ceede joni debbo ma yiɗama ta wala ceede joni a ɓeyata ɓiɗɗo ma ra waɗu waɗanma ta wala ceede joni banda ma wanna e ma a andi ta wala ceede bo joni debbo ma mo hoore ma a wolbantama onano amman ta woodi ko ɗume ko a few o jaɓika ko suka bo ta wala ceede joni ta wimo accu waccata amma ndenno ko a wala ceede ta wimo alu ɗum ɗon to alay mo andi a mawɗum ɗo jantore nden haaɗi modibbo Ibrahim Aboubacar Hassan Barikilladi gila Abuja Nigeria. Ibrahim Barikilladi nan ɗon iyi ka a gewta. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Koode Radio International. To joni bot e natte taskaramji ɗi min jogani on to puɗɗorten taskaram durgol i demal hawtadi Abdourahmane giɗaɗo jarumi.
Assalamu alaikum, miɗo wondi be ardiɗo kawtal remoɓe mo jiha Taraba, kawtal andirangal afan hanko witte Hajiya Laraba Wombay. Hajjajo min jaɓɓima. Mi jaɓi jamaji, assalamu alaikum. To Hajjajo, ko a famtina en ɗume on doggini ha ko bo on dogginta kadi ha ndungu hikka, nda jonta kam ndungu luggi? To alhamdulillahi ndungu kam Allah hokki en, seni min yettamo be ko hokki amin. Hikka ɗo ni hedi min hucitiri bana no ɓe andi taki min jaɓiray heydi amin, amma gomnati hokki je maɓɓe. Nden bo wodi company je min waɗino rawtani lori warti kadi bo ɗo hokka remoɓe. Nden ɓawo majum bo min ɗo hokka, wodi company je feere wari min subti yimɓe tati min waɗan ndemri, min fondan nafturgo be organic fertilizer. Mi anda ko ɓe wiyata organic fertilizer je min fondan ha gese ndemri marori be butali. Jonta ni ɓe waddi kare maɓɓe fu ɗon ha leddi. To Allah yardake min fuɗɗanta, min fuɗɗi bo min ƴewnay remoɓe wara laara, ngam haala hamɓe ma ɓe sooda taki, iri taki majum ngam ɓe naftira. Nda wala sada, nden bo a andi nani ma je min naftirta ɗo odi chemical ji, sinadariji je woni ha nder majum ɗum min ɗo laara ɗo wadda nyaw feere. Ngam majum jonta company India ɗo waddi ɗo je ustata to man min ɗo ƴewna organic fertilizer ngam ɓe naftirta be irin sinadariji nasaraji huwata je vonnata leddi, nden bo waddata lahan ha nder ɓandu yimɓe. To mi fayima holli wodi company ji feere on hawti hoore be company ngam nafugo yimɓe mon nan? Alhamdulillahi, jonta ɓe waddi andi to hunde wari kesum idde ko yimɓe jaɓa sey to min fondi. Ngam majum min fondan, kanjum waɗi wi min fondan hajje yimɓe feere je ɓe min arti min subti. To min fondi min ƴewnan ɓe bo ɓe wara ɓe laara ngam hamɓe ma ɓe naftira be majum. To company ji ɗiɗi on ɗon on fondata nan? Company gotel on, company gotel kan je taki je min andi je nani ma min naftirta, min ɗo yewna NPK 1515, amma ɗo bo ɗo naftira be takije je gargajiyaji je ɓe hauti daga leddi India, amma ha Nigeria ɓe hauti ha dow ɓe fonda ngam yimɓe amin laara heɓa usta nyawnyawji feere be nyamduji feere. Ngam to ni min ɗo naftira be je min vowi ɗo, ko leddi yaasi jaɓata soda nyamdu amin, amma to min wari min ɗo naftira be taki je gargajiya ɗo, minin ma irin nyawnyawji min heɓata nder nafturgo taki man ɗum ustan. Nden bo yimɓe leddi yaasi wawan jaɓa nyamdu amin soda, remoɓe amin heɓa ceede anjum bo ɓe nyama riba ko ɓe remata. Aɗo holla wigo on foɗi hakkilo company, nden on tammi moftugo remoɓe, on sendana ɓe kala marɗo haaje konal zamanu fu on sendana ɗum soda. To goɗɗo bo yiyay ba jonta ha ndungu luggi wala ko on waɗi on ɗo na onon kam? Wato je min naftirta man nane ma na kala remowo fu heɓata ba. Ɓe subti remoɓe bange tati on, je butali ɗiɗi be je malori ɗiɗi. Ngam to ni ha a naftiri be taki majum, to ma aɗo heɓa buhu 30 on ko 40, a heɓan yotta ko 80 ko 100. To a yi sey to o yari ɓe laari, to goɗɗo laari nden jaɓata, ngam ko ɓe waddi kesum fu na lalle kowa fu jaɓa ba. So wakkati man to min fuɗɗi jonta haka ɗo ni ɓe arti ɓe remi, ɓe duggi ngese, nden bo ɓe waddi taki man, kenya taki majum yotti. To Allah yardake ni to min fuɗɗi ni min ƴewnan ɓe wara ɓe laara daga fuɗɗugo ha wakkati je min ittata ha ladde. To mi famima ni wodi awdi ni on naftirta jonta ha kungiya moɗon ɗo, ko da ndungu luggi ma wodi awdi on naftirta on awa ko hidde ko ndungu heltani, ko bo hidde ko ƴafunde warani ɗum waɗay barka? Inchallahu, ngam a laari ndungu hikka ɗo a jippay law, amma bo alhamdulillah jonta kan leddi yari. To nani ma a wawan a rema nde ɗiɗi, awdi majum
ɓe ɗo mari awdi je min naftirta be majum, amma a wawan bo a naftira awdi maɗa nden bo a naftira be taki je ɓe waddata majum. To noyi yake gwamnati jiha bo wodi balla on heɓata gwamnati jiha na ɗum waddugo konal maɓɓe, ko gwamnati man a mati noon hikka? To gwamnati ɗo wadda iri konal maɓɓe majum, ɓe ɗo senda a andi ko ɗumejum fu ha office on. To amma remoɓe ɓe hokkata, to a yi to ɓe vi remoɓe bo to min laari remoɓe ɗon dedeyayen ɗon caka ɗon nden mawɓe bo ɗon, ngam to ɓe waddi mana na yahan jungo kowa sai mo Allah hokki. Andi gwamnati sai ni kadi min ɗo tora gwamnati majum bo ɓe wadda no he'ata, ngam Taraba state leddi majum leddi demral ɗon hani ɓedda, ngam haala kala remowo fu heɓa konal majum ha nder farashi deidei. To ba ha hitande rowani en meeɗi yewtugo ha dow ko larani woodi ko on gaddi kesum ko gwamnati waddi bana awirlo feere ɓe ɗo wiya turmeric, to hato on dari ha remgo turmeric? To ha turmeric ɗo ni gwamnati ɓe waɗi ha college of agri ha makaranta demri, nden bo woodi rewɓe feere irin Mariam, woodi rewɓe feere ɓe hokki ha arɗo kola kamɓe ma ɓe fondi. To feere ka andi shani to hunde wari kesum hidde ko yimɓe jaɓa, amma min ɗo ewna rewɓe na sai lalle je gwamnati waddi, ko amma a wawan a soda ha lumo ko da ha dubbe londe maɗa on a tigga waɗan. To nde a memi haala jangirde ndemri, wato hollini on woodi fa'ida masin ko on fondi turmeric ma? Mari fa'ida, nden bo ɗo mari nafu ha ɓandu masinta. Min ɗo rema ko ngam bo na yimɓe jaɓi fu, amma ni gogo ni rewɓe fuɗɗi jaɓugo ɗo rema, awoɓe bo ɗo awa gogo. To a holli haala jangirde ndemri, to woodi jangirde bo ɗum jami'a ndemri ɗum gwamnati jiha gomna watini juuɗe ko a wiyata hanjum bo ha dow majum, to ɓe tiggata ha gembu? To ndeni haala demri on ni min ɗo yetta gomna be ko o waddini amin ha Taraba ɗo fu ɗum ɓeddan yeeso, yahan bo nafan yimɓe, nafay remoɓe, e nde jangirde andal bo ɓeddan ha iri ndemri zamanu. Kanjum min yettata gwamnati be ko o watta. Waɗo jonta ko ɗume mari haaje ni andal, goɗɗo bo hollay wiigo ko no watta ndemri bo en feni en tawi na hande sey be andal? To ko ɗume fu ɗo yaa be yaaki on ɗo waylita, to wayliti onon ma sey on waylita, ngam to na non to ni ha on wi ɗum on andi ɗo kanjum on watta, a tariba majum, nden bo a ñama tariba zamanu no yahirta. Hara gari woodi shawara na kawtal hoore on ɗaɓɓitirta remoɓe? To shawara amin a andi na gwamnati tan mari gite, pat amin ɗo mari gite, heedi a laari a yi je vallata bandiraɓe remoɓe fu a wawan a hokka gwamnati shawara, na lalle sai gwamnati ma woodi e gwamnati laarta onon bo remoɓe woodi no on laarirta, onon ma sai on hokka shawara moɗon, nda no on yiɗi, nda no watte heɓa ñama riba, ko ngam bo hikka ɗo yimɓe amin ɗuɗɗum ko ɓe remi ceede wari jippi. To komi torata remoɓe ni kanjum ɗum, nde butali jippita on wiya on remata butali, on rema butali nden on ɓedda, woodi ko on remata je hokkata ceede, iri su waken suya en, ñebbe en, an onon kam ko on andi fo on wawan caka butaliji, egusi jonta ceede majum, nda ceede man va'i guna ko in hausare yawwa ɗo fu ɓe ceede man ɓeddi, amma haɗatama remugo butali, ngam ɗo ɓeddina butali ma sembe. To a awi ha hakkundeji ma wawa a yewa butali ma hijje ko ɗo bo a itta ha ngesa, bana egusi kam ma a waɗa nde tati ha nduɓu to leddi man ɗo voɗi. Mami yetti fo jamare ɗo wonta gewta am be hajja Larabawa Mboy, ardiɗo kawtal remoɓe Taraba biyetegal Afan. Min getti on be watangomin hakkilo. Woɗi Abdourahmane giɗaɗo jarumi, a yettama i wardangomin taskaram durgol i demal. kala yoloma fu daidai in jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruuji Koode Radio International. joni bo simo inon jonde moɗon ngam nango taskaram RFI fulfulde kawtal koppi i Koode Radio International.
kiwal taaridi o taskaram ko fillitaɗo Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke faami wonde ɓamtare wawa latade hoore leydi ndi si tawi o waylani noone no o wurri e dow mayri ngam yo o wawa folude mbayligu weeyo caɗele taaridi ngulendi e kokke koma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundare mum sabu ko e mayri o ittata kala ko o wuuri tedduɓe on dimiyama similla mon e kiwal taaridi e oɗo taskaram kiwal taaridi en yewtay ko yowiti no tuuɗe woɓɓe no wi ɗum kurujuru toppitirte ka ndungu sabu teskama e leyɗe goɗɗe ɗen tuuɗe weddeteɗe e dow laawi ɗi ko caɗele tan addanta yimɓe ɓe tentini e ɗe wame walla ilamji honno ɗe tuuɗe wawa toppitirede ha ɗe wasa mapinde jama on tentini e ɗi ilamji ngam yewtude e dow nde toɓɓere en bismoto maɗani si ardiɗo fedde syndicat rendinde golloɓe to banggue laaɓal to Sonaged woni société toppitiɗo laaɓal e nder Sénégal kono ko adi en heɗoto seeda ko goto heɗiyankoɓe mem himo wiye Aruna Sane ka jofingol en bismoto Fatoumata Binta Diallo goto e ardiɓe fedde nde wona lamuyankore daraninde kiwal taaridi to Guinée wiyetende Agorek ko ni woni mbaadi yewtere men ɗum noon bisimilla mon. tedduɓe on salminama ko waɗi fof en heɗoto o seeda ko wala mbiyen miijo Aruna Sane ko fati e nde toɓɓere to bange kurujuruji ñolu ngo kalɗa on ɗon kurujuru ala ko mbo jibinanta yimɓe so wona ñabbuji kadi wedde he laabi ndiyam ila yaha he beeli walla ila yaha e maaje walla ila yaha e calli ɗum ɗon fof ɗamɗon ndiyam si naati e on kurujuru ilni si sukaɓe naati en adda ñabbuji so yeehi wonoy hay he weendu jawdi en wawi yar adda ñaw ɗum kam ɗum ala moƴƴanani taaridi ndi moƴƴanani cellal yimɓe ngal moƴƴanani taaridi ndi ɗum ɗon ɗin ɗon kurujuruji ko ɗi ganduɗa koko foti daranede no feewi koko foti daranede gure ɗe mbaɗa commission ngaji laɓɓinoji walla laamu ƴetta yimɓe yoɓeteɓe ɓe ganduɗa ko fewnoɓe ɗin ɗon kurujuruji. Aruna Sane a jarama weltanama koɗo men hande ko Madani Sy. Madani a salminama. Minen mi salminima no fewi mbeɗa salmina aussi tous les auditeurs de la RFI. Madani koye ndungu gonɗen kurujuru woɓɓe no wi ɗum tuuɗe no jokka rufede dow laawi ɗi holko ɗum wawi jibinde e caɗele. Eyyi andi sa wi ndungu rek hine heewi caɗele seeɗa surtout minen liggotoɓe affaire laaɓal ina ma heewa kurujuruji ma heewa ndiyam surtout so tawi toɓo o heewi par exemple so tawi hande ko wayno banlieue o hande surtout wajibaɓe amen ɓe koye caɗele so sahaji ɓe gonata won hen quartier ji ɗi ganduɗa otoji ɗi wawa toon natta te soɓe mbawa toon natta mbayso heewata kurjuruji ɗi heewata donc population ji ɗi sahaji koye beddaji ɗi ɓe beddota baltaji ɗi foof donc heureusement que minen won dispositif mo ganduɗa Sonaged waɗimo e quartier ji ɗi ko wayni hande une collecte porte à porte woni autoji ɗi amen nga woni autoji ne nga dans les circuits so autoji ɗi tawi ko après autoji ɗi wona ko dispositif biteɗo les points de regroupement normalisé ɗon ɗo ganduɗa toon hina wawi rufede baltaji to keesuji gonat yen jaggu rek ne so ndungu ari ko caɗele mawɗe min gonata ko foti wonude darde yimɓe ɓe ngam ɓe wasa rufude ɗer kurujuraji e dow laawi ɗi beele hiɓe andi ɗum ko wawi jibinde ɗum andi il faut ko wiyete ko tan yo changement de comportement responsable par ce que so tawi minen wona minen tan wawi laɓɓinde gureji ɗi par ce que kam population ɗi ko kamɓe jaltinat baltaji mabɓe ko kamɓe beddat baltaji ɗi e bowal donc changement de comportement o il faut kamɓe ɓe balle amen ɓe daña ko tubaɓe wiyata ko des réceptacles ɗo ganduɗa hande ene wawi waɗede baltaji woni polluji baltaji moƴƴi mo ganduɗa kamɓe he mbawi hen wadde walla aussi ko nder quartier ji ɗi wawa dañ association ji mawɗi ganduɗa ko kamɓe so wona sport tan mais aussi sur le plan environnement kamɓe maɓe mbaɗde sensibilisation pour hollirde population ji ɗi autoji ɗi soɓe gari ko kamɓe foti amen wallude ha ligguey o yaara yesso heureusement que minen au niveau de la Sonaged amin jogui équipe aji somo ganduɗa kanko affaire sensibilisation tan ɓe gonat kamɓe jahade marché ji ɗi kamɓe jahata au niveau de certains quartiers populaires pour baltaji ɗi sono yaltine yo yaltine no ganduɗa
so oto ari ma ƴettu ɗum sahaaji a finata tan yiya yimɓe walla saretaji ƴetta mbalde an ole pada ha oto ara walla ƴetta saretaji ɗi totaji ɗi mbaltaji te kamɓe ɓe nawta ɗum dans les décharges e yoru maɗani no foti wono tonuji jilu weddete ñande kala hitande kala mbiyen e dow laawi ɗi ɗo e nder Sénégal. eyyi par ce que minen sa yi Dakar presque hitande nde tan komin ƴettata ko mbaldi ma yaha 1,500,000 e tonuji e kurjuruji sa yeehi e so wiyete ko dans les pôles au niveau des régions toon presque 500 à 750,000 tonnes ganda komin ƴettata ko hina heewi te ɗum aussi so tawi mbaldi ko wayni ƴettama aussi il faut que min daña ko wiyete ko hande les décharges contrôlées. Madani si jarama a weltanama e oɗo taskaram kadi en yewtidi e Fatoumata Binta Diallo mo fedde Akorek sadimo Fatoumata Binta. Awa haray on jarama RFI usuɓe. Ha hande ndiyam ɗam no toɓude moƴƴa toon to dowla Guinée e wameji mum ko honno weddagol tuuɗe dow laawi wona e haɓirede toon. E wolano fiyugol hundari o koye mo tucan ɗollan ɗo ko ma wolen fi ɗum ɗo fi tuuni ni surtout minen sonnaɓen telen côté amen telen sengo lagine ga hikka ndiyan ɗan na fi ɗan ari ɓuri ko ɗan wowi arde kon kono so yi dégaji ɗin hino ɗuuɗi caɗele hino e mum moƴƴa ko sabuna ndi suundi e ko uddi foseji ɗi ɓayɗo gandi hari foseji no woodi si ndungu naati ni ndiyan ɗan si ari ndiyan ɗan no mari laawol ɗan ile ɗan ɗumanno joni noon foseji ɗi woni ko uddama tuundi heewi nder ton kadi no darnira noon kadi cuuɗi e ɗuma fof ndiyan ɗan ɗan ala laawol tuundi nin kadi hino nder ton ko ɗum jerata ha si ndiyan ɗan woni ɗan tiiɗi wona waameje yaha natana himɓe waɗa dégaji himɓe maaya. Ko honɗum woni darnde mon onon ɓe Akorek ngam haɓude ɗum. Minen komin puɗɗori ɗo taw ko yewtere taw haray ko portoɓe wiyata kon sensibilisation minen hikka ado hay ndungu arde min waɗuno vidéo ji komin senditani jama on e nder haalaji amen ɗi ngaka langue national ji amen ɓay komin wattani ilay ɗi duuɓi feƴƴuɗi ndiyan ɗam fuɗɗoto sajude tun sonnaɓe ƴettaki san kala tuundi koɓe hutori ka nder suudu ɓe yalta kala ka ilol ndiya woni ɓe hibba ɗon hande kadi ndiyan ɗan naɓora ndin tuundi ɗon komin fuɗɗori taw ko yewtugol taw ɓay hunde fof hunde taw ko faamingol jama on conséquence ji ɗi wona fi min haray kam mi woni ɗon zone on ɗolla woni e sécurité ko haray kam tuuri mbi yata ɗon haray ɓen noon kadi no e sécurité donc minen tigi tigi nini ko ɗum ɗon min darani ɓay ka ndunguɗo ndiyan ɗan no ɗuɗiri ni min action ji gono toon min wawata waɗugol moƴƴa donc nini komin eti ko yewtugol jama on faamina ɓe wondema hikka si woniri ni si foppu wattanaali ila mo kala wakkiloro ka woniri ko arata no waawi ɓurde ni kadi e wona ɗum noon kadi yeli ɗen yawti ɗum beele no woodi kadi pehe goɗɗe haa wanoɗe e laamu ngun ƴetti fiimum wono telen ka laamu komin remarki konko hiɓe joɗɗini pubelji ka sera laawi ɗin pubelji no jooɗi toon kamɓe kadi ɓe eti sono woy sonno ɓe aray ɓe ƴetta malgré que jamago fi kala ɗum ɗon no ton toujours haray ƴettugol naɓa haa ka travaux hara woɓɓe kadi no amani ɗum noon kadi ɓayɗo gandi si ndiyan ɗan ari haɗa du hiɗa yaltugol e ley ndiyan ɗan toora mais laamu ngun ko ɗum ɗon min mi yi ko mi remarki telen sengol lagine ga wattata ɗo kadi koye yimɓe ɓe yo wakkilo hara ɓe amanaali ɗum ɗon koyen dandu hoore men danden kadi hedditi ɓen kadi harana hoore men tum dandete Fatoumata Binta ko honɗum jogiɗa ko wajoɗa jama on ngam ɓe acca weddade walla rufude tuundi e dow laawi ɗin tentini ka ndungu ɗo komi yewtata jama o lagine ko hen ɓuuri faamude hikka woniri ni ko arata kadi no gasa wona ya ɓuri ɗum ɗo ma goɗɗum ko fii tuundi ɗin koyen eto surtout minen sonnaɓe minen utilise o ɓen tuundi ko minen sonnaɓe ɓurata wakkilade minen sonnaɓe min ekkito laɓɓingol kamen woni ɗon min ekkito jettugol tuundi min naɓa ka tuundi ndin duwa naɓede to par ce que no woodi point goto taw wonɗo essentiel mo ɗumannaka ko triyugol hara hawtidirali ko woni poore e ɗuma ɗon komi toroto sonnaɓe koyen wakkilo laɓɓinen ka ɓen naɓen ka tuundi ndin duwa wonde ton hara en hibbali ka nder foseji e hibbali ka nder ilol ndiyan ey kay jarama Fatoumata Binta Diallo kiwal tarindi ko ɗo haaɗi hannde yontere arore si Allah jaaɓi e yewtay ko fati e battane mbayligu weeyo e dow ndema sabu e leyɗe goɗɗe en jiyi e gure ɗe ndiyam ɗam saƴani no haniri ngam tawede yewtere nde nelde mijoji mo noddir gardine inde mon nokku mo jooɗi ɗon noddirgal ngal ko kowal 1 2 1 2 capanɗe 7 e jeegom
temedde jeegom e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal temedde ɗiɗi e nogayi e go'o capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde jeego e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeego hito ngon wota yawtu silmaji nayi hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi tawde nde ka Twitter men RFI fulfulde kiwaltari ndi hande kadi gasi on jarama. O taskaram mo hiddon ɗo ko fillitaɗo taskaram RFI fulfulde kawtal ko PE Koode radio international nan ɗon. Kubaruuji Koode radio international ɗon famtina ɗon finditina ɗon welnana ummatore ngam wonde be maɓɓe ngam ta on daɗe. Mindirooɓe fuu min accaka ha ɓaawo kala wakkati fuu min ɗo tokki Koode radio international. To joni bo bako min timmina taskaram je amin fambiditoɗe ɗi gimi feere feereji.
heetinaniɓe am ɗo min gaddi ragare taskaram amin ka hannde min getti on heetinanago taskaramji Koode radio international. joni kam e darde higiraɓe kuugal ɓe Koode radio musamman éditajo amin mo hannde Amat Arab Aboubacar Azari Ibrahim Iro Modake mo hanko hawti taskaramji ɗin ɓilani on ɗi. Mamma Idrissa dasɗo labangal taskaram hannde mbiyemi on kira jambale to jawali.